ngol kolol image du fleuve batngol to ɓogge wuro e nder leydi Mauritanie tuggi capanɗe tatego lewru jeeɗiɓuru jaggi nayi lewru jeetaɓuru wona tan filmuji kollira hen pijirloji peni mbaɗi ni jeeya hen ndeɗo fifire wandi subalɓe e dow laaɗi mumen kolli mbaadi cuɓolagal wuru ɓogge wondude e wuru Demet guri taariɗi wano Cenel Ndormbos e guri goɗɗi kanji kala ɗe ndenti e ngoɗo maayo seerdungu Mauritanie kame Sénégal. Faaru ngo ko fierté mawɗo e weltare mawde hay sa wona cubbol sa ari ɗo hen a yi ko watte ɗo ngo so tawi tan ka pulla hay sa wona cubbol a weltor hiijam dillat sabu ko pulagu wona cuɓolagal tan ko cuɓolagal e pulagu fulɓe fof belti hen wona subalɓe tan rewi lawol je yimɓe fof gari aduna fof noori guila e Cenel ha Demet ha Bogge fof gari ha Bako rewi lawol machallah ardi fof on calmina on juuram aada mun ɗo ko Demet naɓe wura Abdoulaye Elimane Dia mbirawo Demet delli wurawo somo testelemi lega jiggoɓe adana maɗo Mamadou Amadou Aliou Adou somo mbaɗi somo jogui almu somo paati tawi jaltaɓe on to Demet subal dare maayo hande noon min gari ɗo pour yidde hollirde moom mbawka men to haade haɗani ɗo noon mi heddi ha heewi kono fawne faaji tan kono so wona ɗum ɗo min jalnuɗo ko ɓuuri ɗo par ce que ko hen tan min goɗo amin ligguiɓe ɗum ko hen kadi min guuri kadi ko fina tawa min tawi ko jinnaɓe ne mbaɗa ɗum amin mbawi ɗum kadi amin jiiɗi ɗum min gari ko weltinde yimɓeɓe yimɓe hewɓe ngari iwruɓe ban yo ban to Mauritanie e to Sénégal fof kam tawtorede oɗo kikiɗe ndeɗo fifiri tergal mawgal e ngol ɗo kolol image du fleuve ngol ɓogge.